kaari ko bew janga wadi marum ko nyaani walla ronka ko borni sika bewi a watti arde bi bamma kami min den debbal didi fu andi be tampi han dewre ma yo min den an ganda tan ganda wallahi an tinna sabal debbal didi fu nyaamani ha ka an bewno han on ƴeewata ko mbaara waaltu ko kay natti andinde waal ko defa ko midi kayɓe fof wukkoto wutte annda hen ko donngori e pantalon tergal kayɓe fof ɓornot ɓannon dewre wayi allah wi dewre bonde needi e aaƴaade jiknaaɓe mum e accata haa yawmal qiyamade ko aduna joɓondirten sika liɓina mbamma ma ɓiye rondoma fiima leydi hedde bato sa ƴattima yumma boni ɗum needi a mayata debbo ma liɓanimo ɗum ne ko debbo ma dotoma liɓde debbo ma wiyatma pomnal takke nde jagge woto liɓoy ay mbiya hoyayna mo debbo mum liɓi on kikiɗino defte nde maaro welko allahu akbar subhanahu wa taala ɗaccata ɗeɗo gueɗe ha jangga gueɗel gonguel ngel ko allah ɓuuri anje ko ɓuuri hutade ko sirku ɓuuri bonde gonɗi ɗi fof waɗi ɗon sirku haqqille alana ɗum hujja hay nokku tan ɗo kañum kam hakkille mum liggaki wawi wiyani ɗum haydara e nder hen ina hen ɗon ko huɓanide banda men mbatte haqqillaji holɗum wo anta mulu alallahi ko ɗowni bida wo anta mulu allah akbar ɓer sikki en ñangat kono en nanodiraade hannde wonta ɓuulude mbe toon alallah e dow allah maala woni bida keɓe bida salawatullahi wa salamu alayhi alqawlu alallahi bi gayri ilm ɗum koye asliji ɓurɗi harmude karmuɗe ɗemɗe annabaɓe wa sababul ibtida ɗum woni sabab bidaji e diine he وقد انتشر الابتداء بدا كويس ما حكو دي من تيدي واتبعوا سنن من كان قبلكم نلا دليل لا تتبعون سنن من قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع نلا دي مون تشكو يهود نصارى ني ني انا ديتو ني ني مون تشكر ني سكنديرو ني اي metor to ni walla ni fooda kadi nam men jom bagina wadata subhanahu wa ta'ala wi nalat hatta law dakhalu jura dabbin ka kala ngeden heccangi daba yel ngeden heccangi hay so be naate ngasko gulo lattabatumuni qulna ya rasulullah al yahud wan nasara قال اليهود والنصارى من جبل توتيد من دوت دمن قال فمن هم وانا تود يا مumbo yaji go music cinéma cassette sina lambaji footballuji batte ko futuro kala ummino boy ne yeboy football dado dago tisbar yonani julta tisbar julta takusan julta futuro julta geeje siko ɗaanima janngonde finoyde 10 heures subaka rewata mum kono wuuɗa won ndew yahuuda nasara ndewora ɗumen hono no tefowo no tefowo ngaska gundo ni gundo ƴakkoɗo gundo ɓe so jiiɗo laadol gundo hono ɓe ɗaccata ngol nder ngaska hayso naati ngaska walaw yani dahalu jura dabbin lattabatuhum hay so be naate nder ngaska gundo woni ko wonoto nder ko mbotto hay so be naati ngaska mbotto mabe naatbe tawa dum to bi maana fi kulli makande tugo ko be porte ngetti ma en tawoybe toon nelaado salawatullahi wa salam alayhi wa rasul baliya ko buri bonde ko boni ko في هذا الابتداء ابيدو بداج القول في الدين بالرأي حال الدين هي فير تو القرآن يعني منون سنة يعني منون فما من آت
onon o wi wonani hay goto yabtadiu waɗa bida mum walla jokka joom bida illa istadalla ala bidati birra ko feere tan bidaji noon peeñi mbela maaji nani waram quruna al ilmi bis sunnati wal amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar serani bone bida nani mawda tan hatta wasalat ila ma narahu al ana so goto men no dawa ɗo
siko naagi wuli tan gite ma mbaɗat jamde sa wonima tawi nagueɗe toon a yiyata asmano naagi tan guite ma joni man holko min de wonko mbattumi yiide kay artu ka wiyanke wi guertoɗe min doga jemmo Allah golnima sen dada guerte gal so walade suudu kay doga jemmo woto ɓulluɗo woto ñaareji ñamɗo ay ɓi adama ko yaade no hollokino ko hay hunde no ɓi adama tegi ɗum sona bonde leydi ɗum tagi Allah wi faman adlan hay goto ɓurani wonde jasɗo toñowo jirtiɗɗo hoore mum mo anda ko waani mimman ko fote on iftara fefodiɗo alallah do Allah kadiban fenade o fefodi fenade dow Allah ɓe mbi Allah waɗɗani e dow jiyaɓe mum e wona dere Allah tawi Allah waɗɗinani de walla o harmine diina ko harminani walla aw ada ila dini ahkaman lam tanzila walla wona sariyaji ɗi o addi ɗin ɗon ndewani annabaɓe Allah ko ɗo canteɗe gari woodi wattuɓe wiide e minen komin kaalata ko so on ƴeewi ɗuma defte on jiyata annabaɓe ne jogii defte walla ngala defte mi annabi yiyata huude somaga deftere mulay an ko minen aduna minen komin jiyata ko noon tan waɗi noon komin kaalata ko so on ƴeewi ɗum defte on jiyata adde ka cemto holko kalta Allah wi faman adlam ɓurani wonde penowo ɓurani wonde toñowo nimmanna on iftara pepodiɗo alallahi do Allah kadiban fenade aw kaddabo fenni bi ayatihi o fenni ayaji jippinaɗe ɗe so foti o fenni ko konngol ngol walla koko nande mum o nande sabidde walla mawnakinade jokkude ɗum walla ɓurnade gollude golle ɗe
on yimɓe nane men julde ne ɗasa hersinade ɗumen jogui wutte pasade waktu yana tan wuuɗa juulen e moynenam sena ha ɓoy sena yani juulde ina teddi ɗum no sekdi ɗum hen saa sonno ko saga mum kala ka haalete kañum wiyatano kañum layata kañum waɗata kañum tan wonde Allah ne totta ɗum ndigal yo turo ina turto o ɗum ɗo ko ɗumina jooɗo oto wat ñamaɗo yara maccal mbaalo nagge ma ya naata jeygol ɗa bongol Allah wi ulaika na ɓeeɗo yanaluhum ma memɓe ma heɓɓe nasibum geɗal maɓɓe minal kitabi bimana almouradu bin nasibi huna maɓe keɓ ma ƙuddira lahum min hayrin aw char wa saadatin aw shaga oɗo kitabu ko kitabul qada wal qadar ɓeeɗo malla jal ruttonoɓe ɓi adama ya muhammad nde dañi balɗe 4 toɓɓa nde waɗi balɗe 4 watta waadere ɗiƴam nde dañi balɗe 4 lowa fittande woni balɗe 120 ñande hen malayka yamira yogo windu ko malade ko malkisade ko juuɗɗo balɗe ko daɓɓa balɗe ko dañowo ko basowo windi ha laaɗi sowi kayitaji mum heeƴi karamboji mum hoti dow asman joni noon sa yiɗi mbilnoyeɗa sa yiɗi ƴetta kamile o cooma kaɓɓa hoore mbelnaɗo ɗo tan ka hoddiranama e wasde ɓe ka maayo a heɓata sa yiɗi ɓuftoɗa nasi ko wiyete mbabba ko bo loote haɓa gasa mo waɗanema beñoir lootoɗa Allah cirnumi e heɓata jaffatil aqlamu jaffati suhufu wo rufiatil aqlam kayitaji cojji kuɗi ɓamtama gadawol gadar yawti sa dañi wi alhamdulillah sa wasi wi alhamdulillahi ala kulli hal nelaɗo wi sa dañi mbiyata ko alhamdulillahi alladi bi nimati tatimu salihat sika ronki hunde ɗitti mbiyata ko alhamdulillahi ala kulli hal alhamdulillahi ala kulli hal mbasa deƴƴude haɗa wiya astahfirullah astahfirullah mbasa deƴƴude woto sindu woto lindu woto yar jaggo astahfirullah tan jaggo hen tan mo yeddi fof jagga kala mo jaggi daña joni joni astahfirullah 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 tawa eɗen ñiiɓe e ɓerde maɗa yananaka Allah mbiɗa yo suurma so Allah suurima cuuraɗa so hurti gudere mu e ma wonta teddu subhanahu wa taala wi faman adlamu mimman iftara ala llahi kadiba aw walla kadaba fennuɗa bi ayati ulaika ɗa ɓen yanaluhum ma memɓe ma yettoɓe nasibum gueɗal maɓɓe minal kitabe koɓe koddirano deftere hoddira Allah deftere hoddiru subhanahu wa taala ko woni hen a malal ko woni hen a malkiso ko woni hen a cellal ko woni hen a ñaw gasata fepintoɓe ɓe ma gueɗal maɓɓe men ɓe koɓe koddirana e arsiqaji maɓɓe e laaje maɓɓe fahum ma dulmihim woftirahim ala llah la yuhramuna ma quddira lahum e koɓe gonde penale maɓɓe e toñale maɓɓe e koɓe mbawi wadde tout Allah wi haɗataɓe ko hoddirannoɓe ko ila inqidai ajalihim ɗum taki Allah wi ha Allah wi kullan numiddu haula wa haulai min abai rabbika ayi yewa tan aya sa renaki e janggal qur'ana ɓo cikka ka jejjidɗo ɗum tawa qur'ana gara mina yajatinani Allah wi heɓe tout moƴƴuɓe ɓe e bonɓe ɓe kullan heɓe tout mo middude min dokka ha kaari ko bewɗo janngo waɗima ronko ko ñaami walla ronka ko ɓorni sika bewi a watti arde ɓi bamma kam wi min de nden ɗebbal ɗiɗi fof anni mɓe tampi han dewre ma wi on min de an ganda tan ganda wallahi anna tinno sabal ɗebbal ɗiɗi fof mi ñamani ha ko an bewno hanki on
ƴeewata ko maaro waaltu ko kay natti andinde waal ko defa ko midi kayɓe fof mukkoto wutte annda hen ko donngori e pantalon tergal kayɓe fof ɓornot ɗan noon dewre yahi Allah wi dewre bonde needi e aaƴaade jiknaaɓe mum e accata haa yawmal qiyamati ko aduna joɓondirten sika liɓina mbamma ma ɓee rondoma fiima leydi hedde batu sa ƴattima yumma boni ɗum needi a mayata debbo ma liɓanima ɗum ne ko debbo ma dotoma liɓde debbo ma wiyatma pomnal takke nde jagge woto liɓoy ay mbiya hoyayma mo debbo mum liɓi on kikiɗino defte nde maaro welko allahu akbar subhanahu wa taala ɗaccata ɗeɗo gueɗe ha jangga gueɗel gonguel ngel ko Allah ɓuri anje ko ɓuri hutade ko shirku ɓuri bonde bonɗi ɗi fof waɗi noon shirku haqqille alana ɗum hujja hay nokku tan ɗo kañum kam hakkille mum liggaki wawi wiyan ɗum haydara e nder hen ina hen ɗon ko hulɓanide banda men mbatte haqqillaji holɗum wo an taqulu ala llahi ko ɗowni bida wo an taqulu allahu akbar mbeɗa sikki en ñaggat kono en nanodiraani hannde wo an taqulude mbiye toon ala llahi dow Allah maala woni bida keɓe bida salawatullahi wa salamu alayhi alqawlu ala llahi bi gayri ilm ɗum koye asliji ɓurɗi harmude karmuɗe ɗemɗe annabaɓe wa sababul ibtida ɗum woni sabab bidaji e diine he wagad intachara al ibtida bida koye sakima hakkude yimɓe ɗum ne tiiɗi wattaba'u sunana man kana qablakum nelaɗo wi la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira nelaɗo wi moon cukku yahuda nasara ni ni hono mbiyeton ni e ni noon cukkirɗene ni sukkodirata mi ayi metortoɗ ni walla ni fooɗa kadi namne joom bagina waɗata subhanahu wa taala wi nelaɗo hatta law dakhalu juura dabbin ko kalande ɗen heccangi dabayel men heccangi hay soɓe naati e gaska gulo lattabatumu qulna ya rasulallah alyahudu wannasara ka alyahudu nasara min jogori tawtoyde min dawta ɗumen gaala faman homo wonata wonde ƴeewe mumboyaji ɗi go musique cinéma cassette aji lambaji football uji mbatte ko futuro kala ummiɗo ɗo ene yeɓoye football daɗoyta ko tisbar yonani julta tisbar julta takkusan julta futuro julta gueeƴe soko ɗanima janggonde finoyde 10 heures subaka rewata mum kono wuuɗa won ndew yahuda nasara nde wara ɗumen hono no tefowo no tefowo gaska gundo ni gundo ƴakkoɗo gundo ɓe so jiiɗo laadol gundo hono ɓe ɗaccata ngol nder gaska hay so naati gaska walaw yani dahalu juura dabbin lattabatumumum hay soɓe naati nder gaska gundo woni ko wonoto mbiyata ko mbotto hay soɓe naati gaska mbotto maɓe naatɓe tawa ɗum toon bimana fi kulli makande tubakoɓe porte jetti ma en tawoyɓe toon nelaɗo salawatullahi wa salam alayhi wa rasul baliya ko ɓuri bonde ko boni ko fi hada l ibtida e ɗiɗo bidaji alqawlu fi dini birray e haalde diine he feere taw qur'ana wiyanima noon sunna wiyanima noon fama min adin oɗam o wi wonani hay goto yabtadi'u waɗa bida mum walla jokka joom bida illa istadalla ala bidati birray ko feere tan bidaji noon peeñi mbela maaji nani oɗam ɓuruna al ilmi bis sunnati wal amri bil ma'ruf wa nahy munkar serani bone bida nani mawna tan hatta wasalat ila ma narahu l ana
so goto men no dawa ɗo